Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Ay ɗum ɗo henne sa waɗi ni ha ɗo mbaɗa ni, oɗo mbaɗa ni ha ɗo, ayi ha ɗo mbaɗa ni, ayi ɗum ɗo woni sareedu, toɓɓa ɗo wona dareedu. Ayi ɓe certi, ayi ɓe certi bindol. Joni noon sareedu e dareedu kañum ene mbaylo. Teskoyan ɗo noon ko ni waɗi ha gasi, kono kañum waɗi ko ɗo jippitiɗo fayni ɗa koye ngal. Kadi waɗi ni kadi hono makko ha ɗo wayno sareedu ni ari ha ɗo haaɗi ɗo waɗi ni dow muɗum, waɗi ni, ayi toɓɓa ɗo wona za koye ngal gasi. Ɗo ko ɗa koye ngal, za koye ngal. Kadi ɓe ɗiɗi mbaylotako, ɗa koye ngal e za koye ngal waylotako. Kono sareedu noon ene waylo. Wadde paamen sareedu so adima wiye ko wiyete ko sareedu wiyete hakkude bindol ene wiye sareedu, ay sare bindol ene wiye sareedu. So ari non ha ɗo ko ɗo katta picca ɗum wiye sareedu piccuɗo. One ko sareedu so sirindima ngara ha ɗo, ay ha ɗo tan ɗo haaɗi ɗo piccira ɗon wona sareedu piccuɗo gasi. Ayde ɗone ko noon kam en nandi, ayi sareedu, ayi ɗo kadi sareedu, ayi ɗo kadi sareedu piccuɗo, ayi ɗo kadi sareedu piccuɗo. Wonno ko clavier metti windirde ko peeje tan windirte, peeje tan windirde, peeje tan kono ha paama tan ko sareedu woni ɗoni, faami. Joni noon ay ɗo toɓɓani mbaɗen da ni henne ha wela yiide. Ay ɗo ko sareedu, ɗo haaɗi, ɗo ne toɓɓi wiya dareedu gasi. Ad andi ko serdi hakkude sareedu e dareedu, a gayni golle ma. A andi sareedu kadi a andi dareedu. Joni noon ɗo addira ko ha ganda so woni arwande walla hakkude walla sara no wayata. So adima e bindol e hakkude bindol inde nde ko wootere, ko sareedu sareedu. So woni sara walla serindima inde nde ko wootere, sareedu piccuɗo, sareedu piccuɗo gasi. Faami ɗon de ko noon wayi. Joni noon ɗo noon toɓɓaɗo toɓɓere, ɗo ko toɓɓere, ɗo ko toɓɓere, ɗo ko toɓɓere, ɗum serdaɓe o gawanta dareedu, a faami. O ɗo wonta dareedu o ay joni kadi mbaɗani kadi ceernda ɗum dow ko sareedu, les ko dareedu. Kono paama noon hoto woɗɗi haqqille ma o, ɗo tan woni sareedu e dareedu janguɗa. Wo amma noon ɗa koye ngal kañum ko ni tan wayata hakkude sara so serindima ni wayi. Za koye ngal ne ko noon wayata so woni arwande, woni hakkude, woni sara ni wayata. Ɗum noon wadde ɗo kam jangde ala ɗo, ko ɗo tan woni jangde nde ɗo
saaridu daaridu. so adima no windirte, hakkunde bindol no windirte, sara bindol no windirte, so seri ndima no windirte. a faami ɗon? daaridu noon ko toɓɓe ɗe ceerni saaridu e daaridu. so toɓɓani ko saaridu, so toɓɓi ko daaridu. a faami ɗo moƴƴude? so toɓɓani ko saaridu, so toɓɓi ko daaridu. ari ardi paamira noon, gandira noon, jangde ma waasa woɗɗude. windande ma nan ɗon, ƴetta mbañitoɗa, janga ɗigga. hoto yaw ko jangata ko, ay ko jangata ɗo ko ɗum ɗo so ɗiggi e nder kamil he, a andu a wawi hen ko heewi. kala saaridu hankadi a yalti hen, kala daaridu a yalti hen. a andi to adima no windirte, a andima hakkunde no windirte, a andi sara no windirte, a andi so serni no windirte. hankadi ɗo kala ɗo yiya ɗum anatama. hankadi seɗen jangoya weɓante no feewi. nani ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañiɗon jangon ɗigga. on koola koye mon, ƴewɗon ko bawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o wallon jiyan lawol, jangon mbawon. walla a saggi, adayamo saggidma, noddu en 00221 77 906 14 81. mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, jeewa sabo. walla an koɗɗo jiɗɗo jeeyede hen, ngara joɓa, kalna ko joɓata e jaranma, joɓa janga. a wawa gacciɗa ndeeƴa ni foti. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah won gondiɓe. kadi ko mbinongol ha mbimon on won YouTube ɓe, Facebook ɓe, e jangoɓe hemɓe, funnangue hirnangue, rewo worgo, mbaɗa he balle moɗon, jingane jangde nde ko nafoore, ko rendo jendi, ko rendo rendi ɗum, ndendene maggo, duusen golle ɗe, rokken nande e jabde e gollirde sabi Allah. wassalam.